bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode muɗum no gonɗon e no gonirɗon émission sénégal men e Windire TV hay sonen berdiri ɗeɗo balɗe koye haljoji tan wonano kono noon en pawtani juuɗe men hay saaha goto ko yettude dendagal daroɓe Windire TV e mbadi kuptidindi mbiɗen ñaago mon kadi yon jokku wadde ko mbaɗaton ko wadde abonné wadde partagé e lirde gueɗe ɗe ɗum kadi ko ɗum ballal e wadde commentaire hande noon kadi yewtere men ene woodi e toɓɓe kewɗe ɗe kufɗen ɗo henna nde tawno actualité ji kewɗi jooli ɗo henna kono noon wan noon en jooɗanoki ko ɗum waɗi en keɓani artandeɓe hen bandiraɓe hewɓe nani e oɗo saaha ɓennuɗo walla e ndeɗo yontere e ɓennude jayndiyanke mawɗo ene wiye Pascal Boniface e wondiɓe muɗum mbaɗi deftere nde ganduɗa ngam ƴewde ɓeɓe ganduɗa hande ko kañumen jogui influence e nder aduna Allah o woni yimɓeɓe ganduɗa ko yimɓe teskaɓe so mbi mbaɗen waɗete so wi goppete soko tawi jomumen kaali ene wiye kaari haali so jomumen deƴƴi ene mbiye kaari en deƴƴi ɓe cuɓi noon fodde wonde yimɓe nogas e nder aduna Allah o e nder ɓen yimɓe nogas premier ministre Ousmane Sonko ene jeeya hen wonde hande e aduna Allah o wonɗo o darde makko tolni wonɗo inde makko tolni wonɗo sawtol makko yetti ene diwti keerol wona tan ni e nder leydi Sénégal ha e nder leydi Afrique o jeeyama e yimɓe nogas ɓe ganduɗa hande soko tawi mbi mbaɗen waɗete so mbi goppen woppete so tawi deƴƴi wiyete kaari en de kaalani so tawi kaali ma wiye kaari haali président Ousmane Sonko ene jeeya e ɓeeni yimɓe waddi ɗum ko fayida leydi Sénégal so tawi ɓiɗɗo leydi Sénégal suɓama e nder aduna Allah o pop jeeyama e yimɓe nogas teskaɓe aduna Allah o ɗum ko martaba leydi ndi ko wune leydi ndi en ñagontomo Allah nde Allah ɓeydantamo sen duttimo duuɓi caggal ɓennude Youssou Ndour jeeyanoma e yimɓe temedere waddi eɗen mbawi wiide e fodde wonde e capanɗe jeetati place en ngabbi ɗum wonno ko yimɓe temedere ngolɗo ko e nder yimɓe nogas président Ousmane Sonko ene jeeya hen ɗum en mbiyatmo yo jogoro jaam e kanko e ɓiɓɓe leydi ndi pop ɗum kadi ko wune ko martaba ma woɗɗo ɗum nawi leydi ndi saabu ko wayno ɓeɗon jayndiyankoɓe gona yimɓe famarɓe gona yimɓe tokosɓe gona yimɓe ɓe ganduɗa yeneteɓe binde hunde walla gona yimɓe ɓe ganduɗa ko jingoɓe koko woodi ko tan ɗum woni mana ko pawata e lawol ɗum noon en mbi Ousmane Sonko e kanko e dendagal ɓe ganduɗa ɓiɓɓe leydi ndi yoɓe jogoro jaam Allah ne wawi gongol soko tawi ene waɗe tawa e joyo ardiɓe ɓiɗɗo leydi Sénégal ene wawi jeeyede hen ko wawi wonde foof so Sonko so Oumar Doro so Amadou Ndiaye so Demba Diallo kala bawɗo wonde yahata tan ene jeeye hen goɗɗum ko wona ɗum oɗon gandi journée de martyre waɗi dimanche ɓennuɗo henno ɓe ganduɗa e manifestation ngaji baɗannoɗi e sahaji ɓennuɗi yimɓe mayɓe hen gañiɓe hen leptaɓe hen wasɓe hen ngaluji munen ñalawma pattam lamu waɗama ngam siftorde ɓeɗon ɗum ɗon noon ko hunde waɗɗinde saabu hande ma woɗɗo jiiɗa directeur ene wona e place mum walla ɗo jiiɗa ministre walla ɗo jiiɗa walla ni hay président hade muni joɗade ɗo jooɗi ɗo ko ma pitali kewɗi caami koma ƴiƴe majje kewɗe dufi koma yimɓe hewɓe gañi yimɓe hewɓe coha sababude yinnode wayloji waddi ɓen ene jaari mbaɗane ñalawma mantorɗo soko tawi ala ko heddi eɗen ciftora Thiaroye 44 eɗen mawniɗo ɗum eɗen mbiya ko ñalawma lobbo ko ñalawma pattam lamo ko ñalawma mo ganduɗa Sénégal naɓe ne poti ɗum siftorde te tawani wona ɓiɓɓe Sénégal naɓe tan jeeya e Thiaroye 44 ko ɓiɓɓe leydi Afrique fof jeeya hen waddi ene jojji ɓeɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi Sénégal ɓe pittali mumen keddi gam yidde yo leydi ndi waylo mbaɗene mana ñalawma pattam lamo ñalawma lobbo ɓeɓe ganduɗa pittali mumen keddima hen koko duwanteɓe
gañiɓe hen ko duwanteɓe wasɓe hen ko duwanteɓe eko nandi hen eko nandi hen kono wona ɗum woni ko woni toɓɓere nde woni toɓɓere nde ko omo ganduɗa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko omo fonno tawtorede oɗo ñalawma lobbo oɗo ñalawma pattam lammo o ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma sunare saabu hande soko tawi o joɗima ɗo joɗiɗo hande so président Diomaye Faye wawi wadde décret ko sababude ɗiɗo pittali janɗi ɓeɗo hay hen goto miñum wonani président hay hen goto bammun wonani vice président ko kanko Allah yiiɗi yo jooɗo e jappere nde ene yooɗi soko tawi ñalawma baɗo ni ene waɗe e leydi kanko o mo ganduɗa kanko woni hoorejo leydi hay sinno ni o jeenoka e yimɓeɓe ganduɗa ene jaltanno e beddaji ɗi hay sinno o jeenoka hen so tawi ñalawma baɗo ni pattam lamma so tawi ene waɗa e leydi ene fonno o daro ɗon ko ɗum woni ko waɗɗi ko ɗum woni ko lawol saabu président ne foti siftorde ene foti andude ɗiɗo pittali pop addani ɗumen samde e leydi ko winode o mo ganduɗa kañum woni président Macky Sall waɗata 3e mandat ko winode noon yimɓe hewɓe jarani ɗumen hunde kala yimɓe hewɓe gueɗe kala kantoriɗe kepti ɗumen hen e on saaha nde o wasi tawtorede oɗo ñalawma holmo notoyi o notoyi ko omo ganduɗa kañum woni Alassane Abdourahmane Ouattara ene waɗa prêté serment muɗum taw ko e 4e mandat yimɓe hewɓe ene mbiya hay 3e mandat muɗum waɗani légal saka noon 4e mandat muɗum waddi wasde tawede président de la république journée oɗo ñalawma pattam lamo ɗum ko joomu ko gantu wona ko hani ko hunde hantorinde saabu o jooɗaki e paale he o heɓirani décret o wonde an min jiɗani tan min dokkima ko heewi kewi hen yimɓe ujunnaje gari e kaso e te pourtant nde kanko e hoore makko omo haɓotono injustice omo haɓotono 3e mandat wadde soko tawi haɓotonoɓe 3e mandat fodde wonde ene wiye ko capanɗe jeetato neɗɗo eko fawi kawri hen e ladial pittali munen keddima hen ɓe gañima hen ɓe gofɗi hen ɓe dañi hen kala ɓe mbasi hen ngaluji munen so tawi on ñalawma ala ko heddi ene waɗe président Diomaye fotani yaltude leydi ndi quel que soit ko wawi wonde saabu so wonano ɗiɗo pittali so wonano ɓeɗo yimɓe o wiyetake président de la république o jogata ko décret e on saaha Alassane Abdourahmane Ouattara wattamo invité saabu o woniɗo ɗo duuɓi limtinɗi waɗanimo invité waɗimo invité sababude 54% mo dañi o hunde e yimɓe heddiɓe jiiduɓe e mayɓe ɓe ɗum addina mo dañji waɗede invité investiture waddi ɗum ko joomu so tawi en daari kala ko witeno ko hande ko ɗum yimɓe manan leydi ndi sukaɓe leydi ndi ɓiɓɓe leydi ndi kaɓotono ko ɗum addanno ɗumen habde e Macky Sall ko ɗum addanno ɗumen wiide Macky Sall hunde foof e wadde ɗum gueɗe kala so tawi en ƴewtima hande koye ngal jaɓɓal Bassirou Diomaye Diakhar Faye woni ɗum noon wona ɗum woni ko ɓuuri e leydi ndi wona ɗum woni ko hani e leydi ndi hani e leydi ndi ko yimɓe kaɓotono ene mbiyanno ɗum ɗo so Macky Sall waɗi ɗum fawani ɗum e lawol kala bawɗo wonde so tawi ari wasa wattude hono ko way noon kono kam welani ha welani so tawi en ƴeewi en kaldi gonga wasde tawedemo hay waddemo hen tweet hay windudemo hen mi wiyani wodani min de mi yiyani ala ɗo nanmi waddi wayino mayɓe perdi quoi wayino min de ko kalannomi ko wona gonga yam min de wonko ɗaɓɓannomi min de wonko jinnomi waddi tous les moyens sont bons min hami heɓa place manam mo kemmi o on maayi on mbasi on gañima ɗum ko probléme mon natti wonde probléme am min won agenda goɗɗo mo joguimi waddi wona hunde fonde wonde wona hunde fonde wonde toɓɓere wonde nde ɗeɗo balɗe won prix ji kewɗi gustaɗi gaz ustama carburant ustama maaro ustama nebam ustama jamde e ciment ustama waddi en jettat Allah jetten état o sabu leydi ndi hande ɗo tolni ɗo joɗade fodde wonde hitande fawde dani FMI wona banque mondial
hay mbuɗum mum natani leydi ndi kono haɗani kamɓe état o haɓe cippira hen beele saliraji ene jooɓe haɓe cippira hen beele ko ɓuuri ko sohlede e yimɓeɓe beele manan ene usto ɗum ko yettude Allah ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa enen foof en poɓɓanat ɗum kono ene waɗi yimɓe alay saago ma haqqillaji mumen ƴewte saabu soko tawi mi nani won yimɓe ene jooɗo e téléji walla ene jooɗo e journaux ji ene mbiya ko usta ko ala no foti bus sappo e tati ala no foti bandiraɓe a wawa wiide so tawi buɗɗiɗi ɓeydama mbiya ɗum teddi e yimɓeɓe mbiya ɗum ko ɓuusade ƴiƴam yimɓeɓe so tawi sappo e tati gustama mbiya mana ene famɗi neɗɗo alay saago wooda ko woni soit que a waɗi gallaɗi walla a waɗi noppi mehi a wawa wiide hande so tawi buɗɗiɗi ɓeydama mbiya ɓeydama kaɓɓa radio ji kaɓɓa journaux ji kaɓɓa téléji aɗa haala hunde kala soko tawi sappo e tati walla bu sappo so gustama mbiya ɗum ala ko woni walla ni mbiya gustugol carburant ala ko nafata saabu wona yimɓe fof jogui otoji joni noon so tawi wona yimɓe fof jogui otoji beele ko yimɓe fof gone maate so tawi ciment ustama est ce que yimɓe fof gone maate wona yimɓe fof mahata ustugol carburant ko hunde wande fayida maɗum waɗa impacté e ɓeɓe ganduɗa ko dendagal ɓiɓɓe leydi ndi ha tengti e waɗoɓe yaaha gara ko ɓiɓɓe leydi ndi pop saabu hay hen mo ala oto so tawi yalti hutorto ko oto min cikkumi foti hande wonde combat o soko tawi wiyama carburant ustama ha taximan en wiya ene waɗa économisé fodde wonde 90 000 par mois foti wiyede joni noon ko yo prix ji ɗi gusse transport o yo uste beele ɗum ene yettoyo ɓeɓe ganduɗa ko citoyen lambda ɓiɓɓe leydi waɗoɓe voyage uji ne mbaɗa yaaha gara ko ɗum foti wonde darde nde kono wona wiide so tawi carburant ustama essence ustama gasoil ustama ala nafoore saabu wona yimɓe fof jogui otoji mais woto yejjid lois ustama ɗo kono wonɓe ganduɗa gonani e location kala ko usta ene woodi ko nafata kala ko usta ma wo ko nafi so jamɗe gustama ma wo ko nafi neɗɗo wiyata jamɗe gustama ala ko nafata saabu wona yimɓe fof mahata wona yimɓe fof mahata kono ene woodi mahoɓe ɓen ko uste e munen ko ma woɗɗo nanni ɗum ma woɗɗo rewi rewi ha yetto o mo ganduɗa wona mahowo ko ustana ɓeɓe ganduɗa ko joom otoji en ma woɗɗo rewi rewi ha woda yettoyo ɓeɓe ganduɗa mana ngala otoji darde nde foti wonde haade ko état o darima etima wadde peeje kala ha usti ko population o sohli heddi ko population e hoore muɗum daro lan beele ko usta ko beele ene tabita saabu neɗɗo so woni président moƴƴo so woni ministére moƴƴo so woni directeur moƴƴo ene jogui vision wawa yaade centimétre so tawi population o famani to fayi so tawi population wallani e to fayi population hande foti darade caggal essence ustama caggal gasoil ustama gaz ustama ɗo yarete kala mo ganduɗa transport mbatta ko yo uste transport o ko yo uste kala ɗo wonno capantati yo ete hayso wontani nogas yo wontu nogas e naggam kala ɗo wonno temedde ɗiɗi yo ete ha wonta temedere e naggam ɗum woni ko yettoto population o kono wona wiide gustugol ngol ala nafoore ala fayida saabu yimɓe fof ngala otoji ɗum way hono neɗɗo o miijotako kala ko usta ene woodi ɓe kutorta ko ɗum walla sen jiiɗi hutorade ngala ɗum kala ko usta ko noon wayi waddi yo yimɓeɓe gueto ko usta ko hay transport ji ɗi yo gusti yo yimɓeɓe gueto ko usta ko ha tabitine beele en yetto dendagal ɓiɓɓe leydi ndi ko ɗum woni miijo ko ɗum woni haqqilantagal kadi mbaɗen félicité état o kadi jagganemɓe welani ha welani haɓene mbaɗa hen doole mabɓe saabu yimɓe fof ne gandi hande leydi ndi ene tampi leydi ndi ko caɗele ɓole goni hen sa jooɗima e leydi fodde wonde hitande fawde hay mbuɗu gotu immaki e banque mondial immaki e FMI ɗum eɗen gandi ko tampere kono haɗani haɓene mbaɗa kuɗi kuywe kaaƴe mute ha yimɓeɓe beele ene gimmo e oɗo situation min de mboɗo waɗa état o félicité e mbadi kuptidinde mboɗo waɗa ɓe félicité toɓɓere wonde nde oɗon gandi ñanden ko ɓooyani premier ministre Ousmane Sonko umminoma ɗo yaade Abu Dhabi
yaade Émirats Arabes nde o waɗi ɗo départ adi wadde tiiɗ fof ko ma Jambal Diagne mbi président Ousmane Sonko diwi aéroport Léopold Sédar Senghor heure naggam jet privé e naggam gande o dogi hay ɓesgu makko wonno ngo Petit Palais ɓe eggini ɗum ɓe patiri ɗum galle makko cité Kirgorgui ko dogɗo o wonta artude ko ɓuri hen ko hawnade e hersinade hewɓe e jayndiyankoɓe ƴettiti oɗon tweet ɓurde wadde publicité yimɓe goni e wiide o ƴetti jet privé o yeehi o dogi e on saaha ni El Malick Ndiaye wi Ousmane Sonko ƴeewoyi ko haalis waddi bandiraɓe enen kala eɗen poti wawde miijade eɗen poti wawde ƴoƴje mboɗo sikki e nder nde ɗo yontere on jii résultat walla on jii gartam ɗam Ousmane Sonko ƴeewoyno Émirats Arabes o wino ni ñanden voyage moɓe mbaɗi o soko tawi Allah waɗi voyage o yettima ma population yi gartam ɗam en jii délégation gummiɗo Émirats Arabes e gardugol docteur Tami ministre du commerce extérieur ari ardi e délégation pattam lam bandiraɓe beele ɓen wona jet privé gardi jamais jiiya jayndeji mabɓe ene kala e wonde ministére men waɗi voyage ƴetti jet privé bandiraɓe neɗɗo jaaɗo lijutoyde ujunnaje 10 ene foti wawde ittude temedere waɗa hen passe aller retour yimɓe yo kaldu gonga e nder koɓe gari ɗo ko holno foti accord aji ciññinaɗe ɗo ma won accord aji 10 ciññinama ɗo henna Émirats Arabes ene waɗa junggo mum e leydi ndi to banggue investissement ji pattam lami ko fati affaire kanŋe ma en dañ ɗo comptoir commercial ma isinaji pewnoji leɗɗe ma mbaɗe ɗo ko fati e courant central uji courant ma mbaɗe ɗo e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa maɗum waɗe ɗo henne e nder leydi ndi beele wona on voyage jibini ɗum min cikkumi hewɓe e yimɓe wona probléme état o jogui wona probléme leydi ndi jogui ko probléme Ousmane Sonko kadi yimɓe hewɓe ene mbiya nde Ousmane Sonko yahata nde président tinani min mboɗo sikki neɗɗo soko tawi aɗa ƴoƴi aɗa haqilini a fotani wawde miijade premier ministre ene yaaha ene waɗa voyage taw yahata koye inde leydi ndi taw wona e yamirore taw wona e nanodiral wona e pamodiral o mo ganduɗa kañum woni président de la république min mboɗo sikki hande jaydeji leydi ndi foof ene ponno wadde article uji mbaɗa hen photo ma Jambal Diagne mbiyama Jambal Diagne ko kalanoɗa ko wona gonga gonnoɗa koye wadde manipulé gonnoɗa koye jibde hakkillaji yimɓe gonnoɗa kadi ene waɗi yimɓe ɓe ganduɗa kala ko haala so konngol wiyetede leydi pat so tawi tan koko weñi ko jofna e Ousmane Sonko automatiquement tawan yimɓeɓe manan mbaɗi ɗum way sam walle moni fo heeɓi ɗum waddi an somi faami wona premier ministre joguiɗa probléme ko Ousmane Sonko hande noon ɗoɗo yarete hande ha subaka pinɗeno hande ɗoɗo yarete ko kanko e wondiɓe makko Allah waɗi ɗo janggo so Allah ittimo ɗo ko woɓɓe garata ɗo so Allah waɗi ɗo neɗɗo enen foof en jaɓat kaari ko Allah waɗi ɗum ɗo jaɓen ko Allah waɗi ko jaɓanen ɗum jagganen ɗum beele eɗen jaara yeeso koko ummoto ɗo henna ko rewi ɗo e premier ministre ɓe tan kono leydi kanko ne mawo ummo ɗo henna goɗɗo ara jooɗo ɗo henna mbasen hanɗi hinade mbasen habde e neɗɗo o mbasen anje neɗɗo o hay sinno aɗa añi neɗɗo kadi fotani joɗade e caatal ene soppa ɗum joɗa caatal aɗa feƴƴa ngal so ngal yani koye ma ngal yantata il faut gartiren hakkillaji men eɗen poti wawde artirde hakkillaji men gongira e gonga hande ɗo ɗo yarete voyage Ousmane Sonko o jibinani leydi ndi ko waɗi fayida ko labti enen foof en jiri ɗum guite men ene waɗi yimɓe ene mbiya Ousmane Sonko oto mo dognata o ene jara 200 millions yo oto yo jara 700 millions fittande neɗɗo ɓuuri ɗum saabu hande enen kala eɗen poti wawde jabde Ousmane Sonko kala to foti wawde wonde ene foti wawde wonde e sécurité e nder ɗiɗo fannuji tati foof eɗen poti wawde jabde Ousmane Sonko wona e nokku baɗɗo sécurité o wona e oto baɗɗo sécurisé
e nder ɗiɗo fannuji tati ko ardi fof ko neɗɗo ko ɓiɗɗo leydi ndi kala no wawi hisirde eɗen poti wawde jaɓande ɗum Allah ne wawi hisse ɗiɗi Ousmane Sonko ko président parti politique wonko waɗata incarné wonɓe waɗi dérangé wonɓe waɗata perturbé wonɓe o yaɓɓi anniyaji munen wadde Ousmane Sonko kala ɗo fawi wonde ene foti wawde wonde e nokku baɗɗo sécurité omo foti wawde waɗede sécurisé ko ɓiɓɓe leydi ndi fof foti wawde drade ɗum mbaɗa mo sécurisé ko neɗɗo pattamlamo ko neɗɗo lobbo e nder Afrique yimɓe yo kaldu gonga tati Ousmane Sonko ko premier ministre leydi ndi haade ko premier ministre leydi ndi omo foti wawde wonde e nokku mo ganduɗa e yaade e nokku mo ganduɗa koye sécurité timmuɗo total o wonata e banggueji kala saabu alay saago paamen leydi ndi hunde fof nana hen ko ɗo jiiɗen nangue hoore kar maître Babacar Seye ko kewi e dow muɗum ɗo jiiɗen ɗum woto cikke ko woni e leyɗele goɗɗe ko woni e nokkuji goɗɗi ko wawa kewde ɗo nder leydi ndi hunde fof ne wawi kewde ɗo ko holɗum saabu ko kewarto ko yimɓe wonko wonata e ɓerde neɗɗo o wonno jirta neɗɗo o won en mo jogoɗɗa e neɗɗo o hunde fof ne jaranma e muɗum wadde ala ɗo wawa wonde min mboɗo jaaɓi Ousmane Sonko walla président de la république walla ministre walla président assemblée nationale walla Oumar Doro Koumi Simple walla Saydou Hammadi ɓolo wona e nokku baɗɗo sécurité tawa hay hunde heftata ko ɗum ko waɗi fitina min noon ko yimɓe kalata ko yimɓe heɓe kalata ko min mbimi Ousmane Sonko kañum toñi ɓiɓe leydi ndi Ousmane Sonko kañum toñi hoore muɗum no kalden gonga so wonano ɗum ɗo fof kewata président Sonko ko an toñi Sénégal naɓe an toñi hoorema saabu toñirɗa hoorema a tawi yimɓe ɗe ɓappini mbi kañumen jiiɗi ko ɓappinade mbiɗa ko ma gummo daro mbiɗa par la force ma gummo daro aɗa tawi yimɓe ɓe ganduɗa guykaji e jamfaji e penale e haalde e wadde n' importe mbiɗa ma yimɓe gummo eko wona gonga ene gonta e gonga jomum en cali mbi gummaka e fenade ndeeriɗa lan mbiɗa ko ma mbatta yimɓe e lawol waddi ko an toñi yimɓeɓe ko ɗum toñira yimɓe temedere e neɗɗo e nanɗo henna ko dukata ko pop intérêt muɗum ka baɗɗo ɗum menacé intérêt o noon kadi taw wona intérêt gonguira e gonga ko intérêt mo ganduɗa neɗɗo o ko waɗanno ko rewani lawol neɗɗo o ko waɗanno ko juuj jaaj mbiɗa ɗum noon ɗum ɗo koko nattata on yiɗatama probléme o fof ko ɗo woni kala gonɗo e nunɗal gonɗo e peewal gonɗo e ko ganduɗa ko ɗum ɗo ko rewi Allah ko jokki enɗam régime o ko yahata ko e dow mum wiide yimɓe yo garte gonga ɗum dérange anima ƴattotoɓe foof gonano e gonga ɗum tan woni probléme o to guddirten dossier Aminata Touré wiyama yeehi pôle judiciaire min de ko bettatami dossier o rewa lawol ɗum maɗum bettam kono dossier o wiyede rewi to reftiga tawama hay hunde ala ko waɗi o paamo yeehi lawol makko min ɗum bettata kam ko ɗum à 99,9 ko ɗum padmi à 99,9 ko ɗum padmi e tuubnade e président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye wiide on dossier ko Macky Sall waɗi ɗum commandité donc firti on dossier mata ko dossier goto ko Macky Sall yinno yande e Aminata Touré wadde sen pini subaka en mbiyama Aminata Touré laaɓi cer hay hunde ala ko rewa e mum hay hunde ala ko rewe mum ala ko rondi ganden ɗum ene wawi wonde bettatami ko dossier o wiye Aminata Touré lawol fama e dow mum ɗum ma bettam kono o paamo yeehi bettata kam de bandiraɓe sowɗe gantiɗe haala he min ñaguema yafuya so longguere mawde wari nokkude wona ɗum jomum yinno min dokkat moon aadi inchallah e ñande wonde e yewtere wonde Windira TV ha yeeso ko lawol.